Eyi, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E banndiraaɓe, sehilaaɓe janngiyankooɓe, ena wayno en ngartii e winndannde men hannde. Ndee ɗoo winndannde noon, alaa ko woni e mayre ko mi jannginaano on. Alaa harfeere wonnde ɗo nde en njanngaano. Ɗo noon mbaawataa anndude ko njanngannoɗaa ko ɗiggi walla ɗiggaani. Hannde noon, ne woodi musidɓe men ñaagiiɓe en yo mbinndane taaya. Jooni nan ɗoon winndorii ni, njanngiraa ni, mbaawiraa ni. Bisimilla, njanngen. Attahiyyatu lillahi. Azzakiyatu lillahi. Aɗɗayyibatu salawatu lillahi. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihina. Ashhadu an la ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Bisimilla, njanngen. Attahiyyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, aɗɗayyibatu salawatu lillahi. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihina. Ashhadu an la ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ɓamtu. Attahiyyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, aɗɗayyibatu salawatu lillahi. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihina. Ashhadu an la ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ɓamtu gootol ɓaaren. Attahiyyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, aɗɗayyibatu salawatu lillahi. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihina. Ashhadu an la ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.